basam belal en tourniti bando o par toujours ane bandiraɓe sehilaɓe e yimɓe yaadiɓe woni DSM Fas walla mbiya Fas ɓe walla mbiya banggue men ɗiɗaɓo ɗo noon e DSM Fas en nangi Mama Kanjo e ɗone kadi ndesan wallay koye ñalade pulago so woni noon ndesan wallay miɗa yewtuma basam belal ko wayno worɓe fulɓe rendaɓe gurdam aduna kala e sa waddaɓe ñalɗe e ñalade en jijjitta ɗum e jolle jolle pulago ko wayno saw Moussa Demba en nodditeɗo Moussa Demba saw nokku biteɗo Bagodine eni tawe to e leydi Paris albarka noddirteɗi oole en hikka wonno leydi Sénégal e capannayi ujunere CFA e waɗimi téléphone hande aɗa wasama Demba Ndiaye bisimilla maɗa jottoɗa fondu sa yimmima ɗon nde sa jottoɗa Bagodine to galle baba ɗo kalden haɗata ɗawata bonnataji keñama kalaji e ñagotoɓe basam belal wiyaɗa wasama Demba Ndiaye min haaldayma ɗo e DSM Fas o wi ndesan ɗo inde bandiraɓe rewɓe ndaɓe gurdam aduna kala e saha bamnata Amadou ba Oumou Aboyeji sani ɗumen e ba Aissata Abou e ba Binta Abou woyi suddiɓe galle Diallo Aissata Ifra e ba Aissata Oumar oyeji sani ɗumen o e sehilaɓe taweteɓe to e leydi Sénégal ka Samba Demba e ka Amad Demba an Alassane Abdoulaye oji tani ɗumen e Diallo Samba Isaka oye dendagal pulago jooɗiɗo o wi to garɗon e DSM Fas ɗo 2000 ogguye ujunnaji ɗi mbuɗu pullo ba nam Diallo Abdoul Amadou Djibi Mboyo Bambi ñande biida ɗon woɗɗani jum donde masina toro ay Diallo Saydou Djibi Keccel ñande beyi weyti pullo okkimi ngaari élevage so Mamoudou Dawda ne haalda e maɗa wasama Demba Diagne oy miɗe haalda e ma oy basam belal mo joɗanɗa jonde asire ma bando oy ko mawniraɗo tedduɗo de dendagal pulago aten debbo hene gorko oy suka hene mawɗo oy ko dumandu o wi no poɗɗe aspiri mbaye hoore musore o wi kaytol 1000 ogguye ani aɗa wasama Demba Diagne nam ha kalden e Bambouka Mamoudou oye do inde mawniraɓe ndaɓe gurdam aduna kala e saha
Amadou Mamoudou oy ba Oumar Mamoudou ba Mamoudou yelo jitanu men e ba Oumar yelo boji e ba Samba yelo jitanu men ba Mamadou yelo ba Sile yelo oy Diallo Ousmane wala jeji sandu men de basam belal jodanaɗo jonde kaseɗo e jum Abou Samba ji sani men oy milo giye ani e dow inde mawɗon oy ceelal alade Alba Sama Demba Diaje Diallo Ousmane Oumar ne haaldayma oy dow inde Diallo Ali Kadiata Diallo Moussa Kadiata oy sangue sa o guiye temedde joyi mbuɗi nan ay ɗo jiɗumi so Siley Mignel so Funere War Aliou Amadou ñade siddinnayi leydi Amérique ɗo min tawi pullo o Alba Sama Demba Diaye wallahi miɗa haalda e maɗa basam belal ɗi pullo joɗɗo oy do inde suddiɓe oy Diallo Coumbabu a weltinama jonde nde e ba Takko Oumar a weltinama jonde nde oy bisimilla maɗa e doyinde mabɓe kayitol 1000 urki ujunere mbuɗu no ba sanani albarka ko dimo belɗo wallahi barkinɗo tan wallahi kawruɗa ba labba samal gata mboɗiri saga e Demba Demmuya albarka 15 naggi dokkal ngeloba dokkal ndimago e dokkal galle ɗum ko premiére fois hakkude amen nan ɗon tawmi ba Demba Sambal gata mboɗiri saga e Demba Demmuya albarka ciiru ɓinno ɗo mi okkima ngeloba Alba Sama Demba Diaje bayero galo gata mboɗiri saga e Demba Demmuya pullo yimi okkima rewnigue jiidume e Ba Bocar galo gata mboɗiri saga e Demba Demmuya pullo joom tembere ngaari ndumna yiiri Ba Sambayel galo gata mboɗiri saga e Demba Demmuya pullo waɗi tembere ñale élevage Ba Sambelal ni haaldayma oya hande noon ko mawniraɓe e sehilaɓe rendaɓe gurnam aduna kala isa ndi Abou Samba ndi haɗa sa ɗawata bonnata jikkinama kalaji e ñagotoɓe Eli Abdoulaye Samba Ba Amadou Mamoudou e Ba Oumar Mamoudou Ba Mamoudou yelo bojel pulo ba e Ba Oumar yelo bojel jitani ni men e Ba Hamidou yelo bojel Ja Mamadou Alassane nodditeɗo Mamadou yelo noto kame suddiɓe muɗum oy Ba Ummou Belal Diallo Kadiata Samba oy dendagal pulagu noon aynaɓe sippoɓe daƴoɓe kamɓe duusoɓe oy Ba Amadou Muntabama ɓoyoji tanmi min e juddiɗo munu Ba Amnata Amadou Ba Yero Samba o jitani ɗumen e Ba Mamma Samba e Ba Alassane Boubou o jitani ɗumen e Ba Yaya Bou kayitol min o giyani
kalden ba yero samba ba samba yero ana haldayma oy ba Omar yero bojel ba Mamoudou Koudia ba Omar Mamoudou e ba Amadou Mamoudou ba Amadou Omar Mbouke e ba yero Omar Jitanu men e ba Mama Siley oy ba Siley yero oy mil ugie ani déjà koy do inde pulago yo welto wallahi be belti jaati ay ba Siley bayla jara mbiyammi ardunuma e jattoyli sa tol ha berjal ko rawane wonno hakkundame gorko jasarnajo o woni arɗo jasarnaɓe so Dembel Dembaru Karimu woni Sadio Dembaru Karimu lamɗo waɗɗo waɗɗina musele maire o kosio président de la république de Macky Sall ɗon pullo wi kam bisimilla ma 1 million CFA mi okkima auto Ford Fusion automatique de essence marque Amérique soda 12 millions mbaɗɗoɗa to Basama Demba Diagne mi okkima gay joyi ana weeɓe haala kono tiiɗe golle kemmi téléphone monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo huudi Ajara neldal 1 million 500 000 CFA million e temedere ujunere dokkal gay ɗiɗi kala ɗi holmo addi neldal ngal monsieur le député so Aliou Dembourou Lello Sambayane yotti okkimi gay ɗiɗi ɓuji waɗi ɓoggol 60 ujunere ene wodde Boubou Diallo on ko kawmo Abdoulaye Daouda Diallo 60 ujunere CFA keɓmi téléphone monsieur le député ko maire Gamaji Harouna Ardo Gallo Dialalo Modi Maham Gori ñande muɗum million ngaji kosa CFA kocca e bureau makko 3 millions jaha Namarel e kolluma kol si dimbarango ngaari nokku domel Samba Dialano Modi Maham Gori mbiyammi élevage ururɓe Funere Diallo Ousmane Mamoudou Cerno Kayya hikko on pullo rimedi kam ngaari élevage o wi nawta seeɗe ko Samba Hammadi ngaari aɗa Basama Demba Diagne nan e basam belal wiyaɗa Basama Demba Diagne jamma o ana jangga tan kolli ɗi e guitruji ana ɓeydo welde mi salminima oyi wallahi min beltima no feewi de minen ɓuri weltade jaati so bambaɗo dawi ñalle moɗon walla hirndi jofte e moɗon walla bambaɗo ndesan dañi on woodi on bambaɗo ne haɗi welto koye sehlaɓe noon ne ciftore ba Belal Yaya Samba e cuddiɗo mum ba Kadiata Belal ja Mamadou Amadou Bouboji tanni men e ja Oumar Amadou ja Aliou Amadou so Abdoul Abdou e so Abou Daoud oy dendagal Pulago so Mamoudou Daouda jitani men oye miñiraɓe tedduɓe jooɗiɓe ɗo ɓe fof o wi kayitol mil uggiye ujunere mbuɗu dendagal mbolen ko jooɗi ɗo pullo ba albarka e ha kaldene Dia Hammadi Yero oy to jewtan wallahi miñira dendaɗo gurdam aduna kala e saaɗo hono ba Sam Belal ba Amadou Belal jitandu ɓen oy ko ɓiɗɗo yumma oy Samba ɓe ndewdemo ñalaɗe kewɗe de
woy haala ka heewani kaytol mil uggiye ujunere mbuuɗu bisimilla moɗon lapol ɓeydi pulaago oy Dia Hammady Yero o wi dendagal sukaɓe atennaɓe oy mo limti juumate debbo hene gorko sukay mawɗo oy ɓiro kaɓe daaƴo oy sengue sa uggiye koye do inde moɗon tan ñaami hakkude ɓirowo e daaƴo ha hande wallay ko Dia Hammady Yero haaldata e maɗo Samba Demba Diagne funere Baya Samba huɗodirde Baya Samba ɓalewel albarka ɗe ɗo balɗe oy ɓe belti walla e garagal moɗon aɗa Samba Demba Diagne o wi ndesan ko joni o tiɗi lobbudu kosaɓe gooleje oy wonno ndesan ɓe ñalli ko to e ndimagol lobbudu barogal lobbudu kosaɓe gooleje o wi sengue sa uggiye ɗon noon ko nokku jiɗo denɗaɗo gundam Abdoul Kalay Sa so Aliou Mamman Diol so Amadou Mamman Diol albarka min tawi ɗumen Amérique nam ñande Cintinari nam Bilal Birama Djinare rebe ngostaka ngari bonani ngari mayani ƴiƴam funere Ba Coumba Saydou Sara si wiya ɓiradam pulago kono ko funere debbo perejo so kaljato baydude debbo pullo ñande waɗimi téléphone ngaji 4 ujunere miɗi Dakar oyi Ba Kadiata Belal ko weltade e galle baba e tan bisimilla ma aɗa Samba Demba Diagne debbo pullo mo waɗani telede o e wallahi te debbo pullo so waɗi telede boni oyi bisimilla ma e galle he aɗa heeñoɗo aɗa Samba Demba Diagne oyi ko teddungal ne sa mawniraɓe tedduɓe ɓe rendaɓe gurdam Kalay Sa Ba Amadou Belal pullo Ba e Ba Sam Belal oy Ba Abou Belal e Ba Yaya Belal Souleymani Belal jitandu men giɗam sehlat oy Ba Oumou Belal e Ba Alassane Belal e wondude e Ba Oumar Belal oy Ba Aissata Belal noon o jitani men oy teddinde wallay sukaɓe wuuro ngo fo e weltanade ɗumen e weltinde ɗumen oyi Ba Belal Yaya joom galle makko mbo yejjitta jamma ila ñalawma subaka ikkitiɗe o teddi kadi wallay dendagal sukaɓe fulɓe o bisimima on de oyi Ba Amadou Yaya e Ba Siley Yaya non o wi 5000 francs CFA ana sengo ha tiiɗe o bisimilla moɗon Bilal Birama Djina bonani ngari mayani ƴiƴam jibo kanɗomo wona kantaɗo debbo pullo mo sitan goso wona bonni goso ko posen muɗum fosaki ɗumen o andi posen so ala kalis ene foso jomum mo jinne naño woni albarka Diallo Saydou Aboune haalda e mon wambaɓe Seydi Diallo oy bisimilla moɗon ndesan walla e galle heede oy bisimilla moɗon mawniraɗo tedduɗo Ba Sam Belal di pullo Diol oy Diallo Abou Demba tawte to ndesan walla e leydi Amérique Ba Abou Amadou Ba Alassane Boubou Ba Amadou Abou Moussa Ba Mamoudou Abou e Ba Yaya Boubou e jittani men Ba Mamoudou Amasili bisimilla ma ndesan walla e galle he o wi kaytol min uggi ani Ba Sam Belal ni haalda e ma di pullo joɗɗo oy wallay ko weltade nde tan jokkide oy mawniraɗo sehil wallay hawrite jonde nde Dia Hammady Yero
e ja Ousmane Moussa o jitanno men e ba Amadou Abou oye ba Ibra ko jaw jitanno men Jum Abou Samba dendangal wallahi pulago welba sama Demba Diagne sa wallahi nangon ko li hatila kaytol mil uggiye nam welba sama Demba Diagne li mominam jaka jersilen haal daymada oy do inde gidam seylam ja Oumar Aman noddirteɗo jirel albarka on ko jiro lappol ɓeydi pulago ja Aliou Amadou oy sengue sa uggi e do inde mabɓe ñaami Jum Abou Samba ndesan wallani haalda e maɗa aɗa wasaba Demba Diagne e on ko labbo mabɓe te e do inde basam belal joɗanaɗo jonne ne e ja Ahmad Yero naɗo jonne ne joni joni e ba Ifra Yero oy desa e do inde mabɓe ñaami ba Abou Amasile ni haalda e moɗon aɗa basaba Demba Diagne noddirteɗo Abou goggonoto oyi bisimilla maɗa nde sa walla e ndimago aten ko mawdal dendaɗo gurdam aduna kala isa walla e jewtata basam belal oyi ba Mamoudou Amasile o jitanno min taweteɗo to e 50 pays ɗum woni leydi Amérique ba Amadou Mouta Bamo e jitanno min ja Hammadou Yero oyi sengue sa uggi e dow inde mabɓe ñaami yoɓe belto ko beltiɗo ay mi jooɗo nde sa walla Jabarou Dialalo fullam haɗata ɗawata bonnata jikke ñamakalaji e ñagotoɓe ja Alassane Nuhu Samba tillen ri 40 angal fe ba Hamidou Sambama albarka kono ba Mounta Sambama mi jitan ɗumen e mawniraɗo moƴƴo o ba Ama Sambama ba Siley Sambama pullo ba wayno woni sey laaɓe teddinteɓe banno o woyi ba Amadou Abou Moussa noddirteɗo mbawdu Diallo Saydou Abou jitan ɗumen de ba Alassane Boubou ba Yero Oumar o wi sengue sa uggi wallahi koye dow inde mabɓe ñaami albarka basam belal ay banda o yewaka hayso banda o gasa ndesan wallahi seɓiti ha kalden Diallo Abou Mama salminima aɗa wasama Demba Diagne oyi bisimilla ma e aten oyi joɗanaɗo jonde bando kono basam belal oyi ko mawniraɗo ko dendiraɗo wallahi ko sehilde oyi hanino a ari ko adi han Diallo Sambabou ko mawniraɗo dendaɗo gurdam Diallo Mamoudou Abou ko mawniraɗo Diallo Mamoudou Mam ko miñiraɗo woy dendagal pulago aten naaɓe suka hene mawɗo dabɓo hene jool debbo e gorko hay goto woppande o wi kaytol min uggi ani koye dow inde moɗon yo belto ko beltiɗo basam belal ni haalda e maɗa o saba Demba Diagne woye dow inde miñiraɗo jaltuɗo Diallo Abou Mamma Diallo Mamoudou Mamma ja Moussa Abou jitanno min e ɓiɓe galle o Babelal Amadou e Babelal Samba jitanno min de ba Amadou Abou
oy dendagal pulaago o wi biyede mil oggiye ba Amadou Abou Moussa noddirteɗo mbawdide haalda e ma oy sa naati aten gendi fulɓe aɗa yewta basam belal oy wallahi ko ɗum tan foti wonde ɗum haani won sa naati kadi wallahi pulaago aten wallahi naati hebbiya majjani ɗo Sama Demba Diagne ɗo woni heeñere hebbiya ido inde ba Amadou Muntabama Dia Hammadiyama ba Adama Moussa oy senke sa uggiye do inde mabɓe ñaami yo ɓe beltomo wilti jaati e par toujours Samba halata ɗawata bonnataji keƴama kala je ñagotoɓe basam belal o wi deƴƴere wona yejjidde de omo juurande sam wallahi baaniraɓe renɗaɓe gurdam aduna ba Amadou Moustapha e ba Dieynaba Moustapha ba Aissata belal o jittani men e ba Modi belal o jittani men oy dendagal pulaago o oy ɓe gandi mata koɓe weltiɓe aɗa wa Sama Demba Diagne oy jamma oni janggani jeewa oy ɓallinde sa wallahi gasoil ni ɓeydo jappilde de ɓe jiiɗi ko okkudema uggiye ɓe jiiɗi kadi pulaago anda nde sana naati aten bisimilla ma no feewi oy bambado zaype nde sango aɗa ba Sama Demba oy bisimilla maɗa de oy sinno wambaɓe ne mbaɗi khalifa général oy ɓe nomma ɗum aɗa wa Sama Demba Diagne nan oy do inde bokke Sama Demba Diagne e yero Sama Demba Diagne e ba Diagne Adoubal e ba bokke Adoubal ba Samba Boubacar Demba on nani haala pullo o wi 2000 uggiye ani aɗa ba Sama Demba Diagne ba Amadou Abou Moussa ne sa noddirteɗo mbawde o yimini haalda e ma e dow inde ba Mamoudou Amadou Sili Dia Oumar Amadou e dow inde woy ba Amadou Ban Bouki o ƴettani ɗumen ba Abou Amad Siley Diallo Saydou Abou oy wallahi woni sinno uggi ana waɗe jellogal ɓe mbaɗanma jellogal e uggiye ɓe mbaɗa hen hoddu tan estat ko 5 sa uggiye woyalma Sama Demba Diagne mbimina bawmo belal ne haalda e ma sa arire sa wallahi aten gendu fulɓe a ari no jiɗɗa yiyede oy do inde basam belal mbiyami pullo joɗɗo oy ba Amadou belal e ba Abou belal ba Yaya belal mawɗiraɓe tedduɓe rendaɓe gurdam aduna kala e saaha oyo weltini hen oy jamamma ndeyni sanko joom galle makko dendaɗo gurdam aduna kala e saaha mbo jitta oy pulaago aten fo kayitol min uggiye woni ujunere mbuɗu e Dia Hammadiyaro wi aɗa wa Sama Demba Diagne ene jogui wallahi sehilaɓe rendaɓe gurdam aduna ka ɓe jejjittaki Dia Mamadou Amadou Dia Ifra Abou ba Ifra yero e ba Abou Moussa oy ba Ousmane Demba Lala pullo ba ñadi siddinayi oy biɗo nde sane limte wallahi yiɓumi taɓe kewani
senga sa ugi temedde joyi mbuuɗu bari mama yero keeɗe ari basam belal ni haaldayma aɗa wasama Demba Diaji e dow inde ba Amadou Belal Pullo Ba e coddiɗo muɗum ba Faati Samba ba Abou Belal ñitandu men e coddiɗo muɗum Binta Sow ba Yaya Belal coddiɗo mum Baytata Hamidou Diallo Ousmane e Balasan Belal ba Gedda Belal kaytol mil ugge ujunere mbuuru oy ba Faati Samba ne haaldayma oy bisimilla ma wallahi galle he omo weltini garagal maɗo e dow inde joom galle makko ba Amadou Belal Samba e wondude ba Samba Belal gorko pullo jewteteɗo oy dendagal pulagu jooɗiɗo gorko e debbo suka e mawɗo oy kaytol min uggiye ani Jawmar Amadou haalda e maɗo sama Demba Diaji saɗa yewta nde sam wallahi ba Samba Belal ko mamda teddude ndaɗo gurdam aduna kala isa e doyde Dia Mamadou Amadou Dia Hammadou Yero ba Moussa Abou Dia Aliou Amadou ba Hammadi Alassane oy Dia Abou Mamadou bis Abou Kadji Nooso oye ba Ama Yero o wi kaytol min uggiye ujunere mbuɗu Diaye Sara Sileyni haalda e maɗa wasama Demba Diaji e dow inde Dia Oumou Siley o sengi sa uggiye juurata ha kalden Diallo Faty Ibra e dow inde joom galle makko ba Yaya Boubou e ba Samba Belal joɗanaɗo jonde banno ba Hamidou Boubou e ƴitandu men e ba Abou Boubou ba Belal Boubou e ba Alassane Boubou e ƴitandu men Diallo Saydou Abou dendagal pulago sengi sa uggiye ay Diallo Amadou Yero jinɗa gorko pullo kanɗo e ƴitandu men Jawmar Amadou haalda e maɗo sama Demba Diaji banda o noon koko seɓini worɓe fulɓe rewɓe fulɓe oy Dia Mamadou Amadou ba Amadou Munta ba Mamadou Abou noddirteɗo Mamadou Abou Malal oy ba Mamma Kele o ƴitandu men e ba Yero Mamou o wi kaytol min uggiye e dow inde moɗo yo belto ko beltil albarka ha kalden e ba Aissata Belal ne haalda e ma aɗa bal sama Demba Diaji oyi wallahi bisimilla maɗe aɗa bal sama Demba Diaji o dañi belamma ko natɗa ɗo e galle baba he ko o weltini miñiraɓe ba Faty Belal e ba Welede Belal e ba Mayram Belal o ƴitandu men li Aissata Daouda o wi kaytol min uggiye ay Touré ceerno Abdoulaye Sada en jejjitandu men ñande wu pullo halata ɗawata bonnata jikke ñama kala e ñagotoɓe albarka barani albarka dokke ñalbiye galle bamum
ba Abdoulaye Diawli Samba Ali Baydo arɗo arɗoji ha kalden Diallo Saydou Abou oyo do inde Dia Hammadi Yero Dia Oumar Amadou ba Belal Hamidou e ba Yero Samba ba Ifra Yero e Jum Abou Samba ba Mbouke Mamoudou e do inde ba Abou Amadou Jisane men e bandiraɓe rewɓe rendaɓe gurdam aduna kala Issa Diallo Aissata Ifra e Diallo Fati Ifra oye 500 o guiye temedde joyi mbuɗu fulɓe banda o gasi fulɓe gaynata kalis kono banda gasi